sa wandane gantuji mum lewru korka nanni somdu yurmende hewndu baraj korka ko farilema ne waddima hota wandane gantuji mum naflu ganni yoda innamal a'malu biniyati usta bakatuji ɓeyde baraji ma shaharu ramadan itande foko lewrugi jangon ɓe tawtoraka ɗum hoto hat hoore ma ñamda yarde tawa hora nela pumtuɗa ko hoore ma natina jokkudem ko toddakima ine bonna ñallowma ma saabu guite ma ne kor noppi ma kamɓe ɗemgal ma wadde tedde ma mumene kore sabu koko forla e me kore farilla nelaɗo Ramadan ɗum ɗo ko hakke kottigal misigaji jamma e ñalawma subaka kiide wona julde nder misigaji jamma e ñalawma subaka kiide an gonda gallo ko enen koddi ɗum aɗa kam galla goto ala ɗo mine ma non gonɗo e sa bakkam joni yaltin seyba mo eyyi son kaldam on de 3 tan mbiyon sey walla lay ɗum ɗo woni jolomon ɗum woni jolomon gonduɗa a faami min mi wani onon fof kon fuyɓe enen ko enen kodde gallo kono won luwas komin yoɓaɓe ɗum wona andi ɗum inere ñalawma misigaji jamma e ñalawma min toonɗa yaafo walla ɗum ɗo pusɗo wadmi sayna won waɗanamaji cikra seyma mawɗo gonɗo ɗo pirnoɗo kam sababu ɗo ombale ɗo puyda kay kitra ko ora je walla so matino gongolo hitta dane ma gonda onon jolomon tan ko warde jolomon tan ko hirsude ana lips ga yimɓe ndefasiɗo yimɓe joni mbaɗa nguura mbaɗa kadi ñamirani yerdira ustu soma o hami nantoɗo soma a waɗi yimɓe a wona nanta mi alta hayda mbeɗa mi yaa boowal mami wat feere nde keɓirmi numéro police ma wat feere nde keɓirmi numéro police eyyi jolomon tan ko haare jolomon ko haare continue jolomon ko haare bandiji korka wona julde nelaɗo ko yimnude musique on ganda homi musique so ani yedditama kon korko netti sellu wona hadde hormum ñamde kamɓe yarde noon waɗi wallahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad skay ɗum leni allah toñi korka tan gandanɗa hoore ma nangue yaltun tan elle nangue ko feŋa ponto salo dirde subhanallah kono yo allah waɗan men jaam yo allah ganani yimɓe korka e dow jaam Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Do wona Hamadal. Selli. Eh, gare gay. Aw bon kadi ko woni kay. Kamɓe jiiɗa aɗon nodda sukaaɓe. hortardina men hoppame min jata kaw kedde e padam liɓe ɗe ɗon ay liɓe wadde ɓiɓɓe kuuri défilé en on nehaki on jogara nehet baba wiyamen noon yimɓe ne gone korka ƴeew ngal ɗo ɓurnu ngal welanoma tan a yeɓata ɓurma jona beddoɗo ha yi ko wayni ala caɗe ay mino hakkuna me mon ko joom gallo wawi aɗa warma rewin ɗo baba rew gurnamamen nde gurnamamen ana wuure ja a rewin ɗon won ɗon taw o faada woni wonde compliqué ga Allah noon so Allah ene muusi wiide tan ne ñalla tan tuminade mosara ene muusi ha maayi ene muusi tet min de kam ɗum ɗo mbeɗa fayi yata wona poisson d' avril kaɗo korka e mois avril mamma argay ça va Zey, aɗa selli tranquille. e tampere Sinon, machallah awara dugduɗen ko koriya dugani en kam walla moussani non, ton, ala problème. Ton, ala ba, warma ngar ko yaay. haydara kañum sa yi ko mbaɗani ko andu ko mambu ngu An kada hajuma sikla ba nan ngar ko ke fat dum ay. Ay, chul. korani mes on koray Koral ko hajuma jon chulda. Ay kay dum o mburi wonde go bakkat yimɓe musique ɗiɗi bakkat nannude rew 3 bakkat ñamde
Foi kwa muna hajuma. Wafa. Hajuma ga Troisième chamberiya. cas. Hajuma ga chamberiya. Cholla. Mona wadda aray. Choxlañ ba do aray. Ngam gonda jalna ga babara bor kilfari halde ska mar wada nare mara hore. Ko ngoko beydata sabu Allah wi haqqi koddigal ya welde. Awa ulena am nar nder. Bame arani. On mo jimiran nande am. Jaw sahari jaw wonde bunci buju. Nande haw boyi fous ma won de. Jide ma. Non korko mon ne weli, korko mon ne weli. Fo neddo ya welno beede sukabe. Wiide tan continue wonde don e muñe. Ne yahay dam do gurdam. Min famani oram. Neddo ya der buri heto. Okay, Cholla. Apa problème Mana kam neddo sari ridde rek. Jaran ko didam ga Kono yo hongu ga ɗum wona sérieux o hongu. boy halan dem Ngar mo tubanne mon Allah waɗani tukko. Kadi ko gonnon ko sa ƴeewi ina winda. Ɓuri musen fof. kan hajuma di ay afrique ma de ke ko place ni mi sona ko ñallude tum parcelle ma palay. Ɓuri musen fof ko ñallude tumminade. andi wela Jojon de min garde wona ka tumminide. tum min da gonda yendu jamen Comme non on gona les enfants de souterrain. Minen komi enfant de sutur toujours. yo mayda surprise gar ja wonda buj buna yima Ama laki shaki rumbo. don jode en gasa anda lak shak rumbo don da anda ma wadi shakru mo achia ala lak shak rumbo oh ama Ande mo. no ana Jokudem ko todda kima ine bonna nyalo mama sabu gita mane ko napi ma kame damgal ma wade tede ma mu mene ko kore sabu koko for la eme kore farila nela